Mbele min coynoto ma ko e mouvance présidentielle ngonɗa, walla ngonɗa ko e bannge nano, maanaam ɓe ngannduɗaa ko opposant ji? Eyyi, minen ko min parti indépendant. Parti indépendant, ɗum woni alaa hay gooto, hannde opposition comme pouvoir, alaa hay gooto mo ngannduɗaa min mbaɗi convention uji pour yo min njaadu. Comme ɗum ɗon alaa, donc cela veut dire que minen min njaaɗaani hay gooto. Minen ko min indépendant uji, koye développement min dillata, koye social min dillata, min njaaɗaani e politique politicienne, min njaaɗaani e politique mo ngannduɗaa hannde so ɓe haali ɗum ɗo, ɓe naata e goɗɗum. Ɗum kam minen min njaɓaani ɗum, kadi min ngonaani e ɗum ɗon. Ɗum waɗi, kala to njaami e porte à porte walla visite de proximité e Pikine, ko ɓe mbiyata kam ko woni, aan kala ndaarɗo ma, so a haali tan, ma ɓe nganndu aan a wonaa politique politicien. Kala ndaarɗo ma, so a haali, ma ɓe nganndu aan ka leader. Ya noon leader, ya aussi politicien. Ya aussi leader ou bien chef, ya leader, ya leader. Voilà, c'est ça. Donc, so mi haali tan, sukaaɓe ɓe, ɓeɗe fini, ɓeɗe janngi. Surtout les intellectuels. So mi haali, so mi pari tan, ɓe mbiyan ma, kala yiiɗo ma, annda aan a araani funtude yimɓe ɓe. Donc, politique, les partis traditionnels là et les autres, ɓen, hay gooto waawaa haalde ko ɓe ngoni ko. Ɓen paraani, ko ɓe arɗo tan pour se servir, mais pas pour servir la population. Donc noon, il faut noon population o ƴetta responsabilité muji mum e ko wayi noon. Minen min njaaɗaani e gooto parti, min signani gooto convention e gooto organisation politique, ko min indépendant uji. Ceerno Bocar, hikka nde élection ngaji ɗi paandi, président wiino hay liste gooto parallèle o yiɗa. Kadi hay gooto woto o waɗ ɗum. Caggal muɗum, kanko hoore makko o suɓi waɗde maintenir ɗi ɓeeɗo ɗiɗo mairuuji gonnooɗi. Holno njiiruɗaa wiinoode mo o yiɗa parallèle, kono hannde so a ƴeewi way tan kono leydi? Eyyi, c'est que toon ne, bon, ɗiɗo élection uji, jiiɗa e élection député, jiiɗa e élection présidentielle, kanko e hoore makko nde o haali ɗum, o anndino ɗum kam yimɓe ɓe jaɓata ɗum. Donc, so a yii parti makko no heewi liste parallèle uji, donc cela veut dire que ça, c'est un problème de communauté. Ça, c'est un problème de quartier. Donc, il faut o woppa yimɓe ɓe, kamɓe fof ɓe njaha, mbaawɗo fof fiya. Donc, ko ɗum, ko toon min fayi. Ko mun sa morom duma. Amin ya rabbi. Donc, hay kamɓe ko ɗon mbiyanmi ɓe, mbiya ɓe ñun ñëpp nañ dem ci élection yi, ko mun sa morom duma. Fii affaire local la, affaire quartier la, dinañ xool ku ci nekk ndax am nga doole si quartier yi, ndax am nga doole ci commune bi. Donc, fo ko toon min fayi, il faut min ndaara hol waawɗo, hol on, hol waawɗo e mo waawaa. Te tricherie ne heewi e politique. Donc, mi sikki tan, cette fois-ci, peut-être, hannde ngannduɗaa yimɓe ɓe ne fini, hay so a yehi Fuuta, yimɓe ne fini fingol, hay gooto waawaa funtude ɓe. Donc, cela veut dire que to min fayi ɗo, ko heewi koko sansata e politique. Mais ko ɓuri heen ko haawnaade, kala tawɗa candidat ji jeetati, aɗa waawi wiyde maanaa ne heen joyi fof njeyaa koye Benno Bokk Yaakaar, kañum en pooɗondirta. Ɗum holko waɗata ɗum expliqué cikkuɗaa? Ko kaalmi ko naane, heewɓe, so a ndaari ɓeen fof, woni heen heewɓe mbaawnaani hoore mumen. Donc hannde, il faut tan ɓe mbarondira pour ɓe hefta mairie, peut-être pour ɓe régla problème uji mumen. Parce que pour ɓe njalta e tampere walla pour ɓe, ko ɗum addi ɗum. Hannde ndaar, ya ndaar commune Mboro Biram walla goɗɗo commune. Sa konti heen, ko gooto tan njiyata heen que c'est un gars qui est indépendant financièrement. Ko heddi ko fof nafata. Donc ɓeen fof, sa yii ko wayi noon tan, anndu ko ɓe arɓe pour kuutoraade mairie uji pour ñaamde kaalisuuji mairie uji ɗi. Donc ɗum ɗon noon, il faut yimɓe ɓe ngannda ɗum, ƴetta heen responsabilité uji maɓɓe ɗum. Ko noon tigi, Ceerno Bocar Kane, so Allah waɗii jam, rokkiima mairie o, holko ɓuri jojjude e projet ɗi njiɗɗaa waɗde? Eeyi, minen Allah waɗi hannde so a naati Pikine Est, programme mo min jogii o, hay gooto jogaaki ɗum toon. Hannde Pikine Est fof ko ɗum ɓe haalata. Hay gooto e candidat uji ɗi waɗaani programme mo min mbaɗi. Minen, min mbaɗi proposé un programme. Min inniri ɗum Pikine 5555. Te Pikine 555 koye deftere mo binndunoomi pour Sénégal, ko toon ngittumi ɗum. E Pikine 555, min mbaɗi heen proposé un fonds autonome pour le développement de Pikine Est. Et le fonds s'élève autour de 400 millions. Min mbi e 400 millions, Mo ngannduɗaa c'est indépendant, ummaaki e budget commune, ummaaki e fonds uji commune, mais ko fonds autonome pour seulement développer Pikine. E fonds oɗon min mbi, mamin mbaɗ feere, sukaaɓe ɓe ngalaa liggey, ɓe daña liggey, woni min mbi mamin fewnu toon hitaande fof 500 emploi uji. Te 500 emploi uji, min mbi syndicat nani Pikine Est. Donc, il faut min kuutoro syndicat. Syndicat hannde, Dakar fof, Thiès fof, région uji keewɗi toon ngarata sooda buy, sooda bisaab, sooda ɗum ɗo. Pourquoi pas minen hoɗɓe toon ɓe noon? Min mbaɗa feere, min dañi heen 100 unité, ɗi ngannduɗaa unité fof ma waaw waɗde créer cinq emplois. 100 unités, cinq emplois. C'est 500 emplois. Donc, c'est une réalité, c'est quelque chose qui est possible, c'est des projets possibles. Ɗi ngannduɗaa, ɗum tan fewni problème liggey. Chaque année, Pikine Est, chaque année, so dañi 500 emplois. Jooni, ɗo, hade 5 ans kay, problème emploi gasa toon. Sa ummiima toon, min mbi, mamin mbaɗ feere, min mbaɗa créer des cantines pour les jeunes autonomes. Parce que il faut min njanngina sukaaɓe ɓe, woto ɓe mbaɗ dépendre e état e ko wayi noon pour waawande hoore mum. Parce que min, à mon image, min mi meeɗa dañde salaire. Min koye entrepreneuriat tan ndillumi haa ndarimi. Donc, il faut kadi min holla ɗum jeunesse uji, jeunesse o, min mbiya ɓe mbaɗe feere dañon cantine uji ɗi ngannduɗaa c'est des cantines pour vous, jeunes autonomes. Ɗi ngannduɗaa e fonds o mo wallu mon, o darana mon cantine uji. Liggoɗon, so on liggiima, woɗɓe kadi ngara liggo heen. Ɗum ko ɗum min mbiyata e programme men, cantine pour les jeunes autonomes de Pikine Est. Caggal ɗum ɗon, min mbi rewɓe ɓe, mamin mbaɗan mon les MEFA. Les MEFA ko des mutuelles d'épargne pour les femmes autonomes. Parce que min njii hannde rewɓe ɓe, so ɓe njaha e banque uji ɗi na ƴetta kaalis tan, ɓe daña heen problème uji. Ñande fof ɓe ngaddana ɓe heen problème uji. Min mbi ɓe, donc quartier fof ma dañ MEFA. E MEFA o, rewɓe ɓe ngannduɗaa koye groupement uji ngoni, kamɓe fof ɓe daña e fonds o, ɓe liggondira nder maɓɓe. Donc, so ɓee ɗo liggiima para, fawa toon woɗɓe liggo. En même temps, kala moftoowo kaalis mum, mofta toon kaalis mum. Ko ɗum ɓe mbiyata MEFA. Caggal ɗum, min dañi e programme uji ko ɓe mbiyata espace public. Pikine Est alaa espace public. Min njiɗi ko boni, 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 min daña toon six espaces publics dans six zones de la commune. Min njiɗi waɗde toon ko ɓe mbiyata espace culturel et artistique, waɗooɓe théâtre mbaawa heen waɗ, waɗooɓe filmuuji e ko wayi noon mbaawa heen kuutoraade ɗum ɗoon. Ɗum ɗoon aussi min mbaɗa feere min daña heen six dans les zones. So min ngummii e ɗum ɗoon, won heen nokkuuji ɗi ngannduɗaa ndiyam na tampinii ɓe so toɓo arii, woni inondation uji. Ɓeen min mbaɗa proposé, won galleeji keewɗi koko woppaa, min mbaɗa feere, kamɓe ɓe daña des centres de traitement d'eau. Ɗi ngannduɗaa ƴettat ndiyam ɗam, ndiyam toɓo ɗam, waɗa ɗum traité, yaha waɗe arrosé e espace public uji ɗi ngannduɗaa nan toon. Donc, ko ɗum, e des terrains omnisport pour six zones de la commune. Terrain uji ɗi, waɗooɓe lutte no waawi kuutoraade ɗum, waɗooɓe football no waawi kuutoraade ɗum, e waɗooɓe sport uji goɗɗi ɗi. Ko ɗum min dañi comme programme pour Pikine Est. Te Pikine Est, kala yiiɗo oɗo programme, wiya o programme, c'est bien possible réaliser. Donc, ɓe nganndi on programme min mbaawi ɗum waɗde réaliser. Donc, commune dañɗo budget mo 600 000, min nda 800 000, a ari a waɗani ɓe un fonds indépendant, un fonds autonome, mo ngannduɗaa jillaaka e on, pour fewne. Te mbiɗa, min mi pari hay waɗde participer e un tiers e fonds oɗon. Kono ɓeen a ari ko wallude ɓe. So ɓe nganndi noon ko ɓe arɓe wallaaɓe, c'est bon. So ɓe nganndaa noon, ko c'est leur problème. E ko ardi fof, mi nani mbiɗa jaltinɗa projet ma o koye deftere nde mbinduɗa nde 5 5. Ko woni 5 5, Bocar? 5, chiffre uji ko impair de. Eyyi, jooni, a anndi deftere nde ko clé 5 5 5 min mbi. Min mbaɗi 4 5, ɗi ngannduɗaa koko takkodiri. Min mbi, sa yiɗi mbiya clé 5555, walla mbiya clé 5555. Donc, ɗum ɗon ko chiffre mo ngannduɗaa, sa ndaari e partie men o, cottirde joyi ngoni heen. Parce que joyi ko chiffre mo ngannduɗaa, c'est important. Kadi, saɗa ndaara ko julde joyi ɗi nawata neɗɗo aljana. Donc, joyi ko important, joyi ko goonga, joyi kala ko neɗɗo waɗi heen tan, so wonaa jam e ɓamtaare dañata heen. Ɗum waɗi min njetti clé 555. On programme min naatni Pikine, min mbi Pikine 555. On programme min naatni Awre, min mbi Awre 5555. Donc, commune uji kewɗi on programme woni toon. Te inchallahu rabbi, ɗum ɗon firti ko tan minen wona commune uji ɗi, kono ko leydi. Ceerno Bocar, en tant que opérateur économique, kono kadi ko entrepreneur mo ngannduɗaa, dillata ko affaire leyɗeele. Mbele janngo so tawi Allah rokkiima mairie ndi, a faydata leydi mairie ndi e leydi ma ndi jeyanɗa hoore ma? Ala, min kam, kala annduɗo kam, anndu ko min, kala ko mbimi mi, ma mi wat, min mi waɗat, min mi ala on. Ha hannde to tolnumi ɗo, famille am fof anndi ko objectif addi kam ɗo. Min kala objectif mo mbaɗmi fixé, alhamdulillah, mi yetti heen Allah, ma mi waɗ atteindre l'objectif. Kala programme mo darnumi, je vais jusqu'au bout du programme. Min kam ɗum ɗon, mi sikki kala annduɗo kam tan na anndiri kam ɗum ɗon. Ɗum waɗi ɗiɗo programme ko programme uji ɗi ngannduɗaa, so Allah okki min, ma min mbaɗ ɗum réalisé so weli Allah, inchallah. Mbata ko waynade banndiraaɓe, so tawi won ko njiɗɗa ɓeydude heen, comme ça mbaawen uddude yewtere nde. Eyyi, so wonaa on njaaraama, mi weltiima e on, yo Allah yoɓ moƴƴere. Kadi min salmini population Pikine Est fof, min salmini kadi population commune Hawre fof. Kadi pour haalande banndiraaɓe fof, yo ɓe jinngan men pour min ngaño commune Hawre. Banndiraaɓe, so ɓe jinnganii min tan, Ablaye Joom Wuro woni maire Hawre, ma Hawre feewa. So min ngummi ɗum, banndiraaɓe Pikine Est kadi, kamɓe fof, banndiraaɓe tan, so ɓe jaggi heen tan, c'est presque 2%. Pikine Est mbiyanmi, par exemple. Banndiraaɓe tan, so ɓe ngotanii min tan, ko 2%. Ko heddi ko ara, donc c'est très facile de gagner les élections. Kadi min dañi candidat uji Diourbel, région de Diourbel, Touba Mboul, Allah okka mo, kanko ne o gaña. Min dañi Thiès candidat, ɗin fof ko candidat PRC Caabi Ji, commune Tasset, kanko ne Allah okka mo o gaña. Parcelles Assainies oɗo, min dañi toon candidat, yo Allah hokku mo o gaña. Min dañi Guinaw Rail Nord candidat, kanko ne yo Allah hokku mo o gaño. Ha Kolda, min dañi toon candidat, Julokolo, commune Julokolo, toon ne Allah hokka mo o gaña. Ha Kaolack, min jogi toon candidat, kanko ne ko Helkom Biram, Allah hokka mo o gaña. Mina ñaago Allah dal candidat uji men ɗi fof, yo Allah hokku min min gaño. So waɗi noon, min ɓura daraade pour waɗde préparé ko woni ko e yeeso men. Eyyi kay, on njaaraama. Mo ittani en, rokkude ɗum denndaangal banndiraaɓe. Kadi min ceettanto mo ko suka liggotooɗo, haalooɓe Pulaar mbi, wiide ene wuli, sumata hunuko. Ko suka liggotooɗo, dariiɗo, waddaani hay huunde haala. Kala ɗo yiya, yiya kene liggo. Waddi, enen message men ko gooto, wiide denndaangal ɓiɓɓe leydi Senegaal, kala mo njiiɗon ko oɗo woni liggotooɗo, kala mo njiiɗon ko oɗo woni dariiɗo, oɗon nganndi so tawi manan jooɗiima faydata poos muɗum e ko leydi ndi jeyi, mbaɗe feere, mbaɗon on. Kadi alaa sago yimɓe ngannda, eɗen njogii sukaaɓe dynamique uji, sukaaɓe dariiɓe, tiiɗɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe, so ɗe gantiɗe yewtere nde, min ñaagiima yaafuya. Wonno koɗo men ko Ceerno Bocar Kane, min ngannda min wartamo ko Hawre walla ko Pikine Est. Jooni kam ko Ceerno Bocar Kane Pikine Est. Kadi en njetti série men mo tawɗen ɗo, Madame Kane, woni Habi, mo ngannduɗaa vraiment eɗen nganndi mana kañum ne ko la Lionne. Goɗɗo mo ngannduɗaa ko on kadi ren arde. Diop, Madame Kane Diop, on ne kadi manan vraiment waɗi en accueillir mo ngannduɗaa accueillir baɗɗo fayida. Ɗum noon, kala haalooɓe Pulaar mbi, e kala ɗo njiiɗa gorko tiiɗɗo, dariiɗo, cuusɗo, caasɗo, tawan ko rewɓe tiiɗɓe, suusɓe, saasɓe, cati ɗum. Yo Allah sellin doole haa laawol gonngol.